eyyi ɗon kadi Algérie ɗon hoore mum a yani toujours aɗa nana Algérie no muusi toujours heɓoɓe ko muusi ɓe ko wiyoɓe no yiilo taw ala golle fixe sa ala golle fixe tan ko muusi ko a yiyat ɗum forcé par ce que wonen yimɓe wiyata ko immoɗo yaha golloyo to minen Allah waɗi min nde garmi nde to jippimi ɗo ko ɗon gollanmi koye sance ɓe garnoɓe dow mum ɓe ko libaneji e turkien ji wonno gollude ɗon Algérie wonno ko yimɓe ñeeñɓe kamɓe so ɓe gondi e neɗɗo seeɗa ɓe mbawata ko joomum won ɓe ndiwa ɓen ɓe kamɓe ɓe keddo e sance ji ɗi kono ɓe ƴetta ɓale ɓe ara no gollide e maɓɓe ɗon normalement kam sance oɗon kam ɓe joɓat normal kono no woni e nder Algérie toon to nokkuji ɗi ganduɗa ɓen kam so ligginima tan ko albarka tan yaha hajuma ni tan foti sa salima sa rena ko labɓi rewata walla fetel kono noon Allah walli minen kam e moƴƴere Allah waɗi min kawrani e ɗum e Allah ko moƴƴe e moƴƴere muɗum ɗon neɗɗo woni ɗon ha 2 ans o timmi felliti noon kadi ƴettude lawol ɗum noon ƴettini kam lawol ngol ko wonde ɓe gondunomi ɗon fodde mi tawi ɗon fodde 10 personnes sénégalais ji kamɓe foof ɓe hucci Liby Allah waɗi lumboyi ɓe ga fayi Maroc ɓenno yetti Maroc lumboyi minen noon ɓerɗe nangi min e ɗum par ce que Allah waɗi ɓe gondunoɓe ɓe lumbiri Liby ɓe lumbiri Maroc tan neɗɗo ƴetti ɓerde muɗum kañumenne hoppi golle ɗe ɗum kadi lawol ngol ɗon kadi way kono lawol way kono fuɗɗitade ɗangal ngal kadi ni par ce que immade Maroc kadi faade e Algérie faade Maroc ɗon kadi cikkata ko ɗon ɓuuri musde hakkude mum e ga o par ce que ga o ene waɗi to yoɓata oto paasa kono to oto to paase ala toon tawi Allah wallima a jooli to wiyete Alger a yimmima Alger a huccani to wiyete Oran il faut ko ma ruttoɗa ha Oran nde min jeehi ha Oran ko toon min gonoyi fodde semaine par ce que semaine o kamɓe nawoɓe ɓe guejji ɗi ko ma timmon nombre fodde 30 personnes wadde 40 nde ɓe mbawa ƴettude on min jetti ɗon après min jeehi min jooɓi goto foof 150 euros e dow ka ceppowo ko koyɗe ma jarata kadi ɓay noon a anda on joɓat o nawa on min jetti min tottimo goto foof 150 euros on saaha min taw min gollino e nder Algérie ha mi heeɓi ɗon de 1500 euros e nder Algérie après on 1500 ittumi 150 o tottumi waji o min jeehi min ƴetti bisuji ha Oran nder Oran ɗon daka omo luwi toon nokku o nayi min toon e nder komin rendi toon ko ha min heeɓi hedde 20 personnes yahoɓe Allah waɗi nder 20 personnes o janggo agresseur ji yani e maɓɓe kamɓe ardiɓe groupe o ɓe hefti dendagal halis koɓe jogino porte buji maɓɓe foof woni mawɗo on ɓe gañi ɗum ɓe wi ɗum laɓi e nder on jour ɗon sénégalais goto no jeeya to wiyete ɗo e dewiri gara ɗo wuro no wiye Kulan Dialo men taw ko holɗum on boy taw ɓe mbari ɗum ɗon on to ɗon Oran ɗon gollanno yeehi ha ƴetti bagage muɗum wi eno arta e nder hen boyi ɗi hippimo si wimo laɓeje on maayi minen kadi e nder on semaine ɗon min keeɓi o ga probléme woni hankkadi lawol ngol firti to min jotti par ce que waji o wi joni kañum wawa nawde min sana mi ɓeyda kalis o par ce que kanko so wonɗo haydara o ala ɓe nawi foof minen noon miɗen jiiɗi yaade min tampi lelade ɗon tan ni tan par ce que miɗen guddi tan min ƴetti min goto foof ɓeydanimo kadi 25 000 woni 2500 tan dal dirham o après min ɓeydi fodde 25 000 minen foof 30 personnes après min jeehi noon min gimmi ɗon min ƴetti auto ji par nayo min ƴetti taskiji min payi gare train min jetti gare train o après min hayɗon yettade gare train o hadde train o arda tan ɗum ko saaha foof an e gendarmerie ko oɗon doga oɗon cuuɗodira aɗa suuɗo ga ɓen arda ga par ce que ɓe jiiɗata jahon eyyi par ce que a wi tan ha wi ko Maroc paaɗa ɓe mbima Maroc biladil miskin ko mbatta toon riyahna hiddam wonɗo liggoɗa Maroc waalu min mbiya minen kay ko Maroc tan min fayi par ce que somin jeehi Maroc min jaaha Europe eyyi min wonon wideɓe noon kono noon soɓe jiimin tan ko dogudu tan ha Allah waɗi min gondi e maɓɓe noon ha train o ari min jeehi goto naati nder taƴo biyeji ɗi foof fodde yahoɓe après o addani min biyeji ɗi goto foof jogui biye mum jonkan train o so yonti tan ko minen foof min ƴeewa taw min goɗɗodirani to min goni ɗo min naata e wagu woto min gonda ɗon après min jetti tan biye train yetti tan goto foof naati ɗo e gendarme aɗa tan min naati borom train ɓe hatta on nadde ko gendarme so ari tan noon ɓe caka toon ɓe nanga toon Allah waɗi noon min naati minen foof ha woni Allah waɗi kam woni ɓe nangani minen foof ha min naddi train o waɗi départ min pokkiti gila ko wonno hedde 10 heures
feran on no rulla no doga no naata e kaaƴe e naata e gasde laawol ngol ko bange ɗi fof ngol hen par ce que ngol naati e nder gasde ngol naati e nder pelle noon toon haa min jottoyi to wiyete Tilmiciene ngon wuro ɗon ko ɗon paysan o jeeya wuro ngo ko wuro mawngo wango fayida Allah waɗi min sali jippade nder wuro ga min feran o ko ɓennowo min juuli e makko tan haa dareru wuro to min jippi ko ɗon noon hankkadi to min jippi ɗon noon ɗo haa yettoɗa Maroc ko payɗe 2 jours seppata ɗon après min jotti ɗon kiikiiɗe min jotti ɗon kiikiiɗe Allah waɗi min ceppi haa min jawti ɗon seeɗa min keɓi ɗon oto nawo min haa yeeso kadi wuro woggo non toon e wuro tan ladde tan gure maɓɓe baadiyaji ɗi tan to ɓe waɗata jardin haji ɓe nawi min haa ɗon oto kañum haaɗi ɗon ɗon noon min ƴetti affaire koyɗe min pokkiri ɗon noon koyɗe hankkadi on jemma heure futtoyde 18 heures min jotti ɗon teran o yettimi on ko 18 heures min pokkiri ɗon noon minen groupe o hankkadi ɗon hankkadi ko goo fof ko tentude sage par ce que hankkadi no waɗi to rewete Algérie Maroc to ɓuri ɓatta to wiyete Magania kono noon on saha to Magania to tawa toon yimɓeɓe wawa rewde toon on koma rewa Tilmiciene min gari noon min rewa Tilmiciene ɗum mi arde Tilmiciene noon ko toon ko nokku taariɗo ɗum addata ha wona fodde jemma kurɗo e ñalawma kurɗo aɗa seppa après min jeeyi min pokkiti min ceppi ha jemma o gasi tak min naati e nder leɗɗe min ɗuhi on jemma noon jemma mettuɗo hakkude amen e gendarme e douane e nder ladde nde par ce que min ganda ko frontiére no waɗi barasuji no waɗi dewaɗi no waɗi hunde fof kono noon wonno momi ardiɗo kono on ko gowɗo yaade ɗon on ko ɗum woni golle muɗum guide on yaha to ƴettoto yimɓe addaga ƴettaga yimɓe nawoto ɓen ko anduɓe ɗon ivoirien ko anduɗo ladde nde teno ɗon fadodirgol ala gañiɗo fof faletake min Allah waɗi min jeehi e nder jemma min ceppi ha wuli e nder perle ngabbaɗa ferlo mbima no ɓuuri e jama min ɗo towde par ce que ko ferlo e dow ferlo min ngabbi ɗon e ferlo ha Allah waɗi miɗɗo kam worgiti koyngal mum ngal foti min kam haalmi ɗon oto gaari ɗon direct woni noon minen mo jaada men ko Sarkulle jeeya Gambi ɗo on ko minen weldi par ce que kanko nanta Pulaar min noon mbaɗa nana Sarkulle makko nde seeɗa minen ɗiɗo joni minen ɗiɗo kaldata seeɗa après yimi gañima ɓe padani kam o wi yoɓe yaha kanko yahani min goni ɗon minen ɗiɗo e nder hen kamɓe ɓe jeehi minen joni min pelliti tan min sodotako joni minen min dewa tan direct o to min nanggama min nangge so min garti to min gartire minen ɗiɗo min coodi kamɓe ɓe ndewi ɗon ɓe taroyi min ceppi noon e jemma he mbiɗa laaƴa koyngal no ɓuuti ɗon no kon ponmi ɗo e koyngal he ni joni min jeehi ha hedde 0 heure jemma min leli e ladde min leli min gafli sakkusaji amen min leli ɗon noon ha hedde 4 heures min jaha min pokki min seppi kadi ha min soyni to wiyete ɗum ɗo usda joni min coyno ni usda kono weeti min naati e nder kaaƴe he min cori min goni toon on saha ɗon noon bidon ndiyam on heddi seeɗa biskit no woodi seeɗa min naati min ñalli ɗon tan ha 20 heures e nder nde hayre ɗon min daɗi ɗum ɓeeɗa kadi ko hono noon waɗata kamɓe so ɓe jeehi ha jemma yonti ɓe ndendan nokkel gotel ɓe jooɗo ɓe ñaama ko ɓe jogii ha jemma ko jemma jaarono ñalawma on jahata ñalawma on jalto ko jooɗaɗi ko ɗum addi lawol woɗɗi après min jooɗi ton noon to min goni ɗon dak ko ferlo ngo ganduɗa ɓurgo tawde jama sa jimti less has ko oto jiiɗa toon walla neɗɗo yiyata ɗum taw kono foti no bidongel ni ngon ferlo noon 20 heures min puɗɗi jippade e maggo nde min yahata min jippongo gila 20 heures ha 23 heures immande ɗon e ngon ferlo ɗon min jeehi seeɗa tan min kawri e kan militaire kono wonno kanji militaire ɗi eno ko jemma ni niɓɓiɗi sana ko ɓe ko joomum huɓɓini hunde a yiyata kanji ɗi ko e nder ladde nde ɗi woni ko base ji tan waɗa hen nder ko min jahata ko nen min kawri base nde andi min ko base uji wonɗon min jiiwaji no huɓɓa cigarette mum ni lumiére o tan mbimi bo en nanngam o wi kam ko tagi mbimi en nanngam mbimi ɗo ko ɓe kan yalden ɗo e nder hen min moyti e Allah e ɓural muɗum min moyti ha min taari kan o nde ɓe tintata taw min keroyi o to banggue kan o tan dawaɗi wofi lampaji kucci amin min dogi seeɗa tan min leli
ɓe torti ha ɓe tampi min leli min wanno lampaji maɓɓe ɗi sa immini hoore tan to lumiére o nangima tan gite maɗe tan ɓe yehi ɓe tawete ɗon. Après ko ni min jii waji ɓen jippona ara minen ko noon nan kadi min continue ɓe min jii lampa no jippona ara tan min continue min dogi min montoy ɗon hayre gila ko no 23h ɗon mbimam ko ha 4h meɗen monta hayre nde min jippo e mayre hawre min jottima to wite usda ɗo min jottima usda nder ko min jotti usda ko min monti hayre nde ɗon e nder 4h o min jimte wuro ngo min goni ɗon ha Allah waɗi e fuɗɗima wedde wetan ɗo après min pukkiti min jalti ɗon min jotti ɗon e forêt goto min jotti e forêt min itti coñci ɗi min gonduno e ladde ɗi ha laaɓi min change min beddiɗi ɗon ɗon min ɓorni coñci moƴƴi par ce que to ɓe jima tan koɓe gandi arɗo joni ɓaleɓe no e wuro ngo kono ɓe jii immiɗo Algérie tan ari souffrance mo tawa hawrata e ladde nde o ɓe jima tan ɓe gandat ko Algérie immi min jotti tan min dogani ɗon taskimal goto omo loota oto o min wimo ɗo min jiiɗi ko nawede gare routiére o wi min ɗo joni goo fof watta ko 15 dirham min mbiya ha minen min ƴetti kam min ƴetti 50 dirham min tottimo taw wonno haalis o min sensi min waɗinomo weccet gila Orange to min battima kalis dollar e euro e min batti hen ɗo dirham maɓɓe o après min tottimo nayi min garto min jotti garo tan min kawre gendarme gardara saki min ɗon kadi Allah waɗi min dogi kadi ha Allah waɗi ɓeɓe min goppodirno ladde toɓe min kawre to garɗo direct taw kamɓe ɓe noddino Algérie to wonde min nanggama ɓe ganda ɗum minen Allah waɗi min nanggama kadi min dewanto ɓe lewi toon après mi ƴetti ɗon min kam ɗon direct ɗon kam min certi ɗon direct par ce que guide nawowo ono ko ɗon certo ɗon to yetti noon to wite uzza tan kanko parimo ɗo heddi ko onon andi no yettoro ɗon Rabat no yettoro ɗon Casa minen noon onno mumi min jahata e dow mum Maroc o woni koto wite Tanger hoore ndiyam to min jotti ɗon tan min kawri kadi koye manifestation no waɗi e wuro ngo Tanger oɓe nanga ɓaleɓe oɓe gattira ɗum to village uji ladde ga wonno roi o ko ngon wuro waɗata conseil muɗum won to yaha o waɗata foftere makko koye ngon wuro to wite Tanger minen kadi koye ngon wuro min fayi ɓe mbi min ɗo kamɓe ɓe jolnata ɓalejo faade Tanger min mbi ɓe wallu min tan ɓe walli min Allah kadi ko ɓay ko min ɗiɗo min kewani ɓe mbaɗi min to caggal oto to min jooɗi min fotta e bus uji ƴettoji ɓaleɓe ene nawa ɗum to wite ɗum ɗo to wite Agadir to wite Tisnet ɓe nawaɓe ha toon ɓe beddoyoɓe noon pour tan ɓale kanko président o omo yaha conseil e ngon wuro ɗum président on yaha toon conseil muɗum ɓale wonɓe ɗon ɓe fof nanga Allah waɗi min kadi koye ngon wuro paami kadi min jeehi ha min jotti Allah waɗi bomin tawi toon ɓen kañum ɓe mbanno tan to min jottima tan meɗen jaha direct to ndiyam to après min jeehi min jotti toon tan après min kawre maɓɓe waji o noon wi kañum wawa arande min wi min ƴettu taski haali min quartier to woni ɗo après min ƴetti min hokki taski ma noon o nawi min ha to ɓe goni ɗo min jippi min jeehi to ɓe goni to min tawi toon kadi wona e galle wona e dal koye bowal ni tan ɓe goni kono ɓe gonirɗon wonno ɗon wuro ngoɗon kadi ko laamu ngu ko waɗi interdit ɓaleje nadde e galleji enen luwnire ngon wuro Tanger ɗon eyyi ɓaleɓe kala galle to wonno ɓe dajjiti on galle ɓe jaltini ɓaleɓe ɗon ɓe nawi wonnen ɓaleɓe heddiɓe koye ɓen noon woni hankkadi min tawi ñande min jotti nde jamma weeti subaka ɓe jaami e dow mum ɓe fof nanga woni koɗo kam heɓani nanguede ni kono kam ñande mum kamɓe fof ɓe nanga woni hankkadi combat mo min eɓɓuno pour meɗen jaaha ndiyam o on firtima par ce que on jamma ɗon taw ɓe soodino matériel ji ɗi fof joni min yetti tan min remboursé ɓe haalis maɓɓe ko ɓe mbanno hen ko valeur ko fo 300 000 ɓe mbanno minen 5 personnes 300 000 min coodi sojaki min soodi fof ko yahate ndiyam on convoi joni ko tawi kon 5 personnes ƴettoton ko sojak nawo 300 kilos tawi kon 5 personnes o joni ko ɗum ƴeewa tan soja kuji ɗi waɗi ko qualité ji kala no yimɓeɓe heewiri soja ko noon jogori ɗum ɗo pistage makko ko noon jogori tawi kon 5 ko 300 kilos coodoto soja ko noon ko soja ko pompete tan ni ko bâton kono ko bâton pompete taw ɓe coodi ɗum fof min jotti tan min remboursé ɓe kalis e nder hen tan kamɓe ɓe nanga on bagage mumin coonno to mi marnomo ɗo e maɓɓe artude kamɓe taw bagage o kadi nawama ayi ɗon firti awale waɗi kamɓe ne ɓe jeehi nde yata ha ɓe garta ɗon minen min coodi bagage goɗɗo on bagage noon ala waɗi min yaadi e on bagage nde ɓe gari tan min jeehi to ndiyam to ɗon kadi ene waɗi guiduji goɗɗi woni guiduji
ko waɗi ko catégorie par ce que woni guiɗuji non toon ɓen sa rewi muɗum yoɓata ko seeri yahata ko e moteur woni guiɗuji sa rewi muɗum ko ɓen noon a yoɓata ko seeri kono noon a yahata e moteur yahata ko e laanel awƴetengel taw ko pompa ngel ko noon wayi ko ɗon noon minen noon wonno min ngala kalis yoɓugol guiɗuji waɗoɓe moteur ɓe min dendin kalis amen min codani hoore amen Sojako ɓen namnoto ko 1 300 000 ɗa noon minen ɗo wonno min ngala ɗum min waɗi tan ko cotisation amen min coodi awƴirɗe min coodi gilet wonen sooda chambrure pompe wonen ko gilet wonen min ƴetta awƴirɗe 4 ga ɗiɗo goto hakkunde on wona horso o min coodi fof ko hortite ko après min waɗi programme amen o ha timmi jeehi min joɓi guido o taw après min guido o noon hollata min polo ɓurɗi par ce que waɗi ko par poloji woni tufndeji kamɓe wiyata polo e waɗi ko polo 4 polo 7 polo 14 min mbi yo ya o holla min to polo 14 kilo o wonno polo 14 o sécurité heewan ɗon kala to ɓuri ɓattade Espagne ko ɗon sécurité ɓurta heewde joni min mbi o naw min polo 14 woni tufnde 14 o eyyi ko par numéro aji waɗi don noon haade ma yettade toon kadi ko caɗele goɗɗe par ce que aɗa doga colossade ji woni bandiji maɓɓe ɗi aɗa doga laamu ko ɗum won ɗon laamu ngu bandiji maɓɓe ɗi nanguima ɓe kefta ko jogui ɗon ko ɓe juwa Allah ɓe par ce que nder 11 semaine ɗon musidɗo men sénégalais jeeyaɗo Tamba ɗo yuwirama noon laaɓi e reedu ɗum e ngol yagol to gueƴe ɗo woni hayɓe heɓani yettoyade wajiɓe he faliɓe toon riwiɓe yuwimo kanko laaɓi kanko kam Allah waɗi noon sanano kadi musidɗo makko goɗɗo woni jaɓani dogde ari tawimo ɗon ƴettimo nayimo on ko Tamba ɗo jeeya tetig ɗi kam ha yalti min kam ala fin mi anda kam somo wuuri walla wuurani kono kam min ko ɗon min mbayrodiri eyyi minen ɗon noon ɓe jeehi min jahani e ndiyam ɗam ko foti ɗo e jama mawɗo o min garita malgré ɗi aridi min ɓe jaggi min ɓe gartiri min ɓe nayi min commissariat min pota min weddoya to wiite tisnit ɓe nayi min ha toon min goppi min toon min garti kadi min batti kadi yahani après troisième fois o neɗɗo tawi ɗo hankkadi ndiyam ɗam yahani arti Rabat joɗi Rabat noon hankkadi min gari Rabat min luwi suudu amen min goni ɗon woni ɗon ha dumno juuɗe neɗɗo tawi Rabat ɗo ala golle immi Rabat fayi to wiite Keni Tara noon ko toon ko jardin ngaji maɓɓe ɗi ko toon woni e yiɗɗo golle fof ko on banggue yahata min jeehi on banggue toon Keni Tara to noon min goni toon hankkadi miɗen golla toon aɓe yewa min fodde 60 dirham par journée 60 dirham yoɓata min journée e neɗɗo woni toon noon ha heɓoy toon fodde kadi kalis samoɗo seeɗa immi ɗon wiya kadi wadde ɓay ƴetti lawol faade ndiyam yahani neɗɗo ƴeewa barriére ji ɗi grillage o min jeehi min immi ɗon min e musidɗam goɗɗo min meeɗa yaade barriére to kono noon wonno wajiɓe cifanima min tawa nomin jarata toon min gimmi ɗon min ƴetti oto Rabat ɗo faade to wiite Tétouan eyyi min jeehi ha min jetti Tétouan min gimmi Tétouan min fayi to wiite no wiye forêt petit forêt ɓe mbiyata toon wuuro ngo no wiye ɗum ɗo ngon wuuro sa ummima ngon wuuro ko ngon hawroyta to wiite Sefta ɗo Kassiya bo wuuro ngo wiyete min jeehi ha Kassiya bo forêt o ko ɗon wiite forêt Kassiya bo min jeehi e on forêt o min goni ɗon ha min timmi 100 personnes 118 personnes janggo ni meɗen mbaɗa convoi amen jemma muɗum min laamu ngu yani amen ɗon ɓe nangi 100 o fof haydi 18 o woni ɓe jiyani ɓe nangi min minute fof ɓe gaddi min commissariat min pota yono sa ari commissariat ɓe namnotoma holno mbiyetoɗa eyyi min kam wonno mi change inde nde premiére ɓe nanguno kam ɓe nanguide kam carte d'identité o ɓe foti carte d'identité o ɓe mbaɗi e machine he ɗon nde garmi ɗon ɓe mbimi mbiyetoɗa mbimi ko yejjiɗa inde nde mbinomi ɓe namni holto jeeyami ko Soudan ɓe mbi Soudan jeeyaɗa mi bisimilla ɓe bindi après min jeeyi to machine ngaji ɗi to neɗɗo waɗi en fiɗini mum tan yi carte d'identité mum o nder to eyyi wonno de potino kam premiére nde ko carte d'identité o ɓe ƴettuno après carte d'identité mo yalti Aboubacar nangi woni an kadi fenande kam nde rutti ɗon ɓe nangi min ɓe nawi min ɗon noon e bisuji ala waɗi ngol ɗon ɓe nawi min bisuji ɗi ha ka to wiyete Agadir ɓe beddi min ɗon neɗɗo immi toon taw ne jogui haalis muɗum kadi arti Rabat joɗi Rabat kadi ha dumana kadi watti kadi barriére ji to
ngolɗo no woni ngol min jakkiri yaade ɗo e bareji ɗi ɓe nangoye men to hakkunde muɗum e Tanger ɓe gartiri min ha Madina ɗo eyyi ko non wayi. Eyyi mbiɗa wasiyo tan laamu Sénégal yo tinno par ce que minen ɗo joni sababu artude amen nde ko laamu ngu jeeya hen par ce que minen tan e marocain ji tiiɗano ɓe gartirani min ɗo par ce que laamuji ɗi so ɓesguji mabɓe yalti yoɓe tinno ɓe mballa ɓe par ce que sa yi hay Algérie ni hoore mum laamu woni miɗo mabɓe goɗɗo to ambassade gonɗo toon hoore mum o fewani toon par ce que holko woni o fewani toon par ce que gueɗe kewɗe somin gullitikemo o wiya kanko ayi haydara ala ko wawe ɗum ɗon. Ɗum ɗon kadi ko caɗele so tawi wonti ka joɗani leydi ma nokku a wiya a wawa hen hay hunde ɗum kam sabu ala ko firti. Mboɗo wasiya laamu ngu tan kamɓene yoɓe tinno e génération par ce que minen ɗo joni wonko laamu ngu fodanno min kono minen kam artunoɓe foof hay goto ala ko yi hay hunde fodanno min somin jottima ga ma won koɓe kokki min komin puɗɗora golle kono noon nde min jottina ha aéroport ɗo hay ɗon nde min ko forcé ɓe jaltiniri min ɗo hay passe ɓe kokkani min ha ɗo eyyi ɗum noon aɗa andi ɗum ɗo kadi fewani a ƴetti neɗɗo a woni sababu gartal muɗum kadi a wi aɗa ƴewana ɗum ko ene gollira kono hay ɗum a waɗani ɗum kadi ko probléme ɗum noon waɗa feere ha jomum ƴetta ɓernde wonde kadi yidde yaade par ce que toujours sa heɓani to ma tan a yiɗata ko yaade to banggue goɗɗo aɗa ƴeewoya ko dañƴa toon ɗum noon mi wasiya laamu ngu tan yoɓe tinno e génération ji ɗi sukaɓeɓe kadi tinno e hoore muɗum kadi neɗɗo kadi sa yiɗama wallede tan ƴeew an no ballirɗa hoorema